réunion kala ka wonirbe ila mois de octobre on atto octobre septembre hiden e gere fi politique leydi lagge ko wadete fop wadano tan ini nobe gagnoto bandiji ardidi leydi ni be yahuno election ji de wadi campagne be votana be gagni tipiro njano wada wonkiji boni jawle boni wobbe ha hande no soka ha hande kundule gine yembe ben ko fi politika haajo e hino ngurdan dan fokiti sattugol e station ji dino ferme de wobbe andi beydato be udditi wo nyande be andi si be udditi taw be idike tampere ne foko goto joma e station no akiza bandiji di no akiza joma e station be mi falta gine yengon be ta hakkille mabbe de ngi politique on sai politique on fei parce que wonali pre sansugul yimbe bandi ko lami on kon artiro mudube wonali pre saldo wadde effort fi yo sans jonnon kono ngi bandi o lutidi fewndo do haray ko mi tori gine yembe ben ko bugol conscience conscience collective andon si babbano saide de wata di dampidir andon tampere e sonja ko wonde nabde kon ko fu sendo dat dum gine yenjo fop sendo day haray mi tori gine yembe ben hebila gol ko wiete kon soulèvement populaire si carburant beydama mo kala yo memminor ka woniri dans les districts dans les sous-préfectures et préfectures dans les grandes régions et dans la capitale axe wata goto dil axe wata goto memmino axe mo kala yo occupation acci de mentao menen e di bandiji e bedo gine yembe onon axkabele alhamdallah jokke haju on wadi effort mo ngi la 2010 fi yo sansam fu on hebi ko yeyte meddi do goddo wara be joni onon hebite si tay menen ginembe luttube ben ko men sobebe men hollay woni sabuna mi wondiri Allah ko wobbe fawi en tampere de wona Allah hey kono ko wiibe no laami ben ko ben fawi en sonja e tampere ko be hadi en ndiyam ka robine ko be hadi en kura ko timmi ko be hadi en laawi moƴƴi hey kono ko be hadi en dendangal moƴƴere ko wiyete progrès telema développement haray siginemi ɓe no mari barki o ɓe ittu politique on politique ko sahay mumon feƴƴi politique wona hitande fo ko quelque mois feƴƴi joni hakkunde opposant e bandi ko laami ko ibe tippirde mo kala no ñoƴƴirande hoore mum sabuji ɗin sanction ji ɗin ɗen andi no wadde joni enen noon acci denɓe telen ton darten enen e société civil ji ɗin e syndicat ɓe darten fi hoore ɓe darten kontoɓe falla e nabude immorde satteɓe darten hoore men ko honno haɗi immoɗen ko enen jeyi lagini dari clown kutima e 50 personnes sattinana 12 millions personnes ko jaseri wulbini de e enen do le fo sen jogoniri paykum e mawdo debbo e gorko hay sar de ko bawal wata e damne ko fala den sanzu de lagine sanzira dum kul fayakum alam torki ginen be beb gol conscience sedo nge leji leji ko RPG addanion sanki hafudi e berko fop fop woni etno torke jamao e bugol conscience daddito den tarto den be tabe faw en sattende tabe faw en chadele ma tabe faw en bittende hafe ita tawa gine yinjo solution mago foko togugol kama ko wata en jabugol